Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musibam tedduɓe on calminama, on jurama, on jettama kadi, on manama, on beltanama, on beltanama hawni gawɗo gonga. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke to gonɗon e to gonirɗon on kofnama. Mi salmini kala ɓiɗɗo pullo tawteɗo e dunde baba adaba he e adunaru ndu. Ɗum noon musidɓe tedduɓe en gari wadde kadi no kewɗen wadde ni Daarol men Ndikkiri Joom Moolo mo kesum haɗi kiɗɗe haalede. Garen kadi ƴeewen kadi ko holko hammadi kadi hol fiyekuji hammadi waɗata. Ɗum noon winndande men sakkitinde woni yontare ɓennunde en kaalino hen ko fate hammadi ko waddi e joom galle duudanoɗo, ko waddi e njatigi makko ha on ɗiɓi wiide no fiyamo o dogi noon o yalti oɗon galle, o yalti noon o miiji noon o micci o tawi aduna o welani, aduna muusi, aduna o ma golloɗa tan nde mbawa dañde no kebbinirɗa reedu ma. Ɗum noon ɗon noon hammadi fuɗɗi hankadi famde aduna o welani, o andi kadi so wondino so dogano wuro mabɓe joni mo wuranno gurdam belɗam. Ɗum noon kadi hammadi nde tawno kadi hammadi ko cusɗo gacce, o haydara o wondaka. Ɗum noon o jokkiti wonno joɗi omo yima wuro makko omo waya haami. Ɗum noon nde ɓoyno haro yimɓe nani dande makko nde tawno hammadi en ɗe gandirɗen ko nalanke mawɗo, dande nde ina weli. Ɗum noon jokken golle. Bismillah. Nden Demba Ngiyam jofni konngol mum, cooloji e ñeeñɓe e nalankoɓe fof ngoni e urmude les, ina ñuumbotira, ina mbiya holko addi ceerno e yange. ɗaɓɓa yoɓe keɗo ko haalate ko. Cilal Samba rutti konngol mum e Demba Ngiyam o wi: arɗo, min nani ko kalɗa ko, weli min sanne. Amin ñaagi jomiraɗo no tawnirima yange Ndikkiri ma ni, yo tawnire noon kadi yange koddama gura cella an e yummum sukaɓe ma ha kufontaniraɓe e jatiraɓe mon. ñeeñɓe e cooloji fof ɓamdi dande wotere mbi amin. Ko gonga ina yoɗi ko foti no ɓiya, so ina waɗa yange ma kinɗe fof ngara hen. ñeeñɓe e sernaɓe e nalankoɓe e cooloji e ko wonaɓe fof ma ngar hen. So tawi ko ceerno mo mbiɗa o, so jomiraɗo muuyi, min lurdata e makko. Minen komin nalankoɓe, amin gandi ko welata sernaɓe ɓe, sabu koɓe habdiɓe amen. Amin joganiɓe peeje kewɗe no ɓe goppirta min pija ha wela. Kanko ceerno one, so jomiraɗo ittani ko satti, so o ari o woppat min pija ha wela, woni dalilu mum ko so o ari mamin kettanmo jimol belgol min jaɓɓoromo. So o jaɓi yimede e yange janane, o wawa salade joom yange o yime. Kono so o salima yimede, tuma nde o yetti nden min deƴƴat tan, min jimata, min gamata. Min deƴƴat tan ha o yaha, kono no waywade fof min lurdata e makko. On jarama. Ko ɗum tan jiɗnomi haalde. Hammadi wi ɗumne ko min yimatamo. Joom galle o welti hen no fewi, ɓe jooɗi e weltare mabɓe ha nyande ceerno o arata nde wonno ceerno o ko neɗɗo mawɗo e leydi he. So emo ara e nokku humpata, sabu o ardata koye pengal mawngal
nden pucci ceerno ɗi peñi tan hammadi e ñenɓe e coloji fof gummi pewnitani jaɓɓade ceerno. pucci ɗi baɗɗi galle o tan hammadi fetti wullago welgo emo yima ceerno o. Jalte jaɓɓude ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe haɓe Allah jingana tikka mojo defte rondo alluje jaɓɓude kiɗa Allah duwotoɗo Allah jaabo waliyal waliyaɓe baalowo e kammuji kulɗo Allah juulowo e Makka e Medina. Hammadi e ñenɓe e coloji ina jima ha ceerno o jippi e pucci mum wertana jooɗi. Hammadi ina yima deƴƴani ceerno e almuɓɓe mum ɓeydi ƴufde weltare e ɗiɗo jimɗi belɗi. Nden jimri ndi juuti ceerno o noddi Hammadi yo ar fofto. Hammadi ari jooɗi takko ceerno o namdi to jeya ha andi wi bela an ko a tanum galo ndondi on ko sehil am ko natnuma e nalankagu mate ala ko donɗa e baba ma. Hammadi wi mi roni yettode makko nde. Ceerno o e yimɓe ɓe jali ha deedi mumen muusi ɗo ɓe jalata hay ɓe deƴƴani. Ndeka Hammadi yejjiti ceerno o yiɗa simme o loowi jardugal makko ha ngal heewi o woni e jawinde embo farka ceerno o curki. Ceerno o wimo ala tanum galo ndondi woppu simme eɗen mooli jomiraɗo ɗum ɓuri hunde fof e aduna harmude e bonde e neɗɗo. Sabu Seeku Tijjani yiɗa simme Allah yiɗa mi yiɗa ɗum ina harmi no doloni. So tawi ko jimɗi mon ɗi ina mbeli ina dagi mbiɗa wawi newnande on jimon beltoɗon ɗo ha yange nge yawta. Sabu harmi e jimɗi tan ko yimde geɗe jasɗe kono yimde moƴƴuɓe e waliyaɓe Allah ɗum ina dagi jimɗi mon ɗi ko e diine jeya. Sabu on jimi waliyaɓe Allah e nelaɗo Allah e Seeku Tijjani ɗum ko e diine jeya jime ha wela on. Ɗon tan ñeñɓe e coloji gulli weltare ina mbiya ko o woni ceerno, ko o woni gando, ko o woni waliyu Allah laaɓɗo. Tarema gando ɓe ndewi ceerno tan ha dagnani ɓe jimri. Ceerno o wi ɓe jime kono simme o goppe ɗum ne harmi nafata. Ɗon tan Hammadi ummi dari wi ceerno mi woppi simme e jungo ma tuggude o nyalawma hande mi wonta memtu. Ɗon tan o weddi jardugal makko. Ceerno o duwi wimo so Allah jaɓi Seeku Tijjani jaɓi a ruttotako hen kono fellit woppude. Sabu ceerno o ina andi wona ni jogorɗo woppude simme waɗata. Ɗon e ɗon Hammadi dari e hakkunde yimɓe he hettani simme jennol. O yimani ceerno o wi caleki katki kuɗaki nefa ɗaleki ceerno men Tijjani yiɗa moññe newe purɗo muuɗe fuuna ñiiƴe sorɓine farka surkine lora waɗɓe kuɗaki honi ɓerɗe homti pittali katki
bonni galuuji lebti wasɓe soki gasi dimo hersata nyagade galo werta jungo jorto basɗo so a disndima yaroɓe mbima woppu yontaɓe jiɗa pindi makki defoɓe jiɗa haako makki safroɓe jiɗa ɗaɗi makki kiine hole ɓayre mum celeki ceerno men Tijjani seli ceerno wali ɗon jamma goto humi dewgal fini dawi yange fuɗɗama hammadi woppi simme waldi e duudu simme fini ina findi e pawngal hoore ina Musa terɗe gokkima golle Ndikkiri nana lappi nder suudu wawa yimde simmaki ala ko haali amde sukaɓe wuro e nyeñɓe e coloji fof ndenti ɗaɓɓiri hammadi yo nangit simme ha yange nge ɓenna woto soynude jikkeji yimɓe Ndikkiri jaɓi kono simme ala sabu o rufino simme makko e yeeso ceerno o yeeni o woppi simme o dari kadi o yenni simme o hoyni simmotoɓe joni heddoraki simme so wana colo goto ina wiye Samba Kumba hammadi ɗaɓɓi yo o simmin ɗum o sali o wi tawde a darima e nder yimɓe fof a yeyni wonde a woppi simme kadi dufɗa simme ma celiɗa hokkudemi ko ɓuri ɗum bonde kadi koynuɗa simmotoɓe fof joni minne ko min jeyi simme am mi simmintama so wana jima simme dimol belgol pirtirangol jennirɗa simme ngol jimta simme ha wela so ɗum ala mi simmintama sabu so jennol ma ngol lolli cimmotoɗo wonta dañ ɗo o yari ndiyam sabu yimɓe fof nefat ɗum yimɓe tefi Samba ha tampi o sali o wi so hammadi ina yiɗi simme tan yo o yim joni o firta ko e haalno ko hammadi andi so yimani o heɓata simme o felliti yimde ko ari e hunuko makko fof o wi puɗi daande maayo momaɗi ɓayre ɓurnaɗi giɗo pompi nyamde ɗi pittali poɗani gowɗo woppata belɗi sayna jardaɗi curki ɓe moñña muuɗa ɓe ndugga parko belɗi ko dendaɗi hakkunde yontaɓe ponduɗi galo e basɗo gulnoji ɓandu coftina terɗe darnoji ɓerɗe e damuɗe aljannaji nden hammadi yimi simme Samba Kumba welti itti bata mum simme totti hammadi o wi joni nannoɗo jennol ma e simme fof ma nan kadi jimol ma e simme nden hammadi heɓi simme selli softi ɗum musidɓe tedduɓe kaari ɗo nan ɗeɓe juutde ɗum noon keɗoɗe ko hammadi haalɗo ko paamon